Taskaram Firto Kumpite Pene. Hannde kadi meɗen ari ɗo firtangol on toɓɓere heyre. Yewta on alhaali widiyo saakaaɗo sanne e dow mejaaje renndo. E nder makko no yi'ee kaɓɓe kaalisi euro no haɓɓaa wallinaa e soɓɓundu suudu. E bi'ol saakuɓe ɓen, o widiyo ko jaagorɗo mo Kamerun wujji kaalisaaji addi suuɗi e galle makko. Nde debbo makko anndi hiɓe arde tefa fii majji, o etii sunnugol. Kono wonaa goonga. Widiyo o wonaa hay kaalise goongaaji woni hollude. O widiyo huutoraama e kumpite pene goɗɗe gila hitaande 2018. O huutoraama Inde, o huutoraama Belgique, o huutoraama e leyɗe goo. Banndiraaji amen, mejaaje banndiraaji amen kadi tefii fii makko. Ko o men ari firtangol on e ndee yontere. Si hiɗon yiɗi humpitaade ko soomii ko homii e ley o widiyo, miɗo wi'i on, aree, ƴeewon, ndaaron yewtere amen Firto Kumpite Pene ka lowre amen www.rfi.fr/ff walla e mejaaje renndo amen TikTok, WhatsApp, Facebook e X e YouTube. On jaaraama.